en garti gongol caggal nde konngol wonti gongol e laawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum no waɗante ɗum moƴƴol nde tawno haalde hay jofno koye jaɓanede jeeyatigi. Hande noon gartuɗen koye série Jam e Fatimata. Jam e Fatimata noon ina wayno e nder oɗo saha yeɓoɓe ɗum e canal ɓe ina wayno premiére saison maɓɓe gasata ko vendredi oɗo mopaɗen. Kono noon eɓe jogii kulhuli nde tawno série ji kewɗi ene mbaɗatno ɗo hen so yeehi ha saison gadano o ɓenni pour ɓe mbawa yiitude suite o ko caɗele saqqede wonata walla ni haɗa ɗon ɓe mbasa yiitude suite. Kono noon eɓe jogii kulhuli ɓe neli en e Marodi TV e dendagal jouwoɓe série Jam beele eɓe mbawi wadde garanti série o ene wawa continude deuxiéme saison nde tawno ko série kaɗɗoɓe yewede. Hande noon garɗen wadde décortiqué walla addude yiyande men koye galle Hammadi woni galle Jam en, Jam e yummum nde goniri e nder oɗo galle. est ce que oɗon gandi heewi galleji ɗi gandanɗa hoorema ko mahateje pattamlame dañal ene woni e nder galle he, kono noon wurɓe e nder galle he gurani belamma, guuri ko mettere. Ko ɗum saabi noon ɓe mbi wonde l'argent ne fait pas le bonheur. Nde tawno heewi gonɗo e nder suudu huuɗo taw ko kañum ɓuri jam fuuf e gonɗo e nder satou. Nde tawno jam fuɗata koye ɓernde te kala ko fuɗi e ɓernde feeñata koye yeeso. Ko ɗum saabi noon Hammadi oɗo mo jiiɗon kanko fof e jogade jawdi o ronki wadde digéré Jam e yummum e nder galle he. Paamon kadi ene woodi worɓe waaɓe ne Hammadi en ha mbayno leydi kañumen so tawi naati e nder galle ko mbarodi so tawi jalti gonta ulluɗi jiyata ko ne pija ene jala enen kollira moƴƴere e yimɓe woɗɓe wonɓe caggal galle taw so garti e nder galle he e nder oɗon tuma gontata ko barode jiyata wonde ko yeeso ne ɓowli hay goto suusa haalde hay goto suusa ñamde hay goto suusa yarde kala ɗe yitere mumen toɓɓi ene ƴeewa tigui rigui to mbaɗata reproché ɓesguji mumen. Holko saabi noon Hammadi jogui comportement mo jogui o saabu Hammadi ene fiɗi kañum jibinani Jam. Sababune wonde heewiɗo neɗɗo yiɗata jawdi, jawdi ndi jarana ɗum wadde sacrifice wasde dañde ɓiɗɗo walla dañde ɓiɗɗo ni e nder oɗon tuma ɓiɗɗo o e hoore mum mbaɗa ɗum sacrifié ngam yidde dañde ɗeɗon koporeje. Kono noon so tawi neɗɗo waɗi ɗum ɓooye judde fof o nimsat. Jawdi ne weeli kono noon ala ko ɓuri welde e jawdi so tawi wonde a dañi ndiɗon jawdi daña ronoɓe ɗiɗon jawdi janggo e jaam so tawi a yiyaka nde tawno ko fulɓe kewiide wonde so tawi doole donki yo doole keɓɓo kono ko ma doole keble so tawi jonti heɓɓade ganda holno keɓɓorto. ɗum noon enen fof en jii ɗum en jiiri ɗum gite men wona Mahammele Mamoudou. Kono kadi so en garti e yummum Jam kanko fof e jogade caɗele e nder galle he o yiɗi ni wonde ko caɗele ɗe kañum yo keptomo tan mbasa heɓtade tigui rigui ɗiyi ko on jii hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo ɗum tagui ɓe mbi wonde ɓiɗɗo wawa yebde jinnaɗo mum. Nde tawno eɗen gandi lebbi jeenayyi e nder reedu guilay Dumbali ha e Bahlitali ha e Moussalla reedu jibinaɗa an a anda ko woni jeygol a anda ko woni ndiyam koko waratma ko ko ɗum tan woni ko tindantoɗa caggal Allah e nelaɗo muɗum ko yumma waɗatma surveillé hatma ɓowgol hatma jeygol e nder oɗon tuma ha mawna potande poɗɗa ni nannuma jangde kala fodde fonde wonde e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni ɓiɗɗo ha mawna mawnude hen janggo e jaam wawa fewnude avenir mum ɗum de jinnaɗo ma o tigui rigui ha joni omo reeni ɗum. Wadde noon en jii jinnaɗo Jam o kala ko Hammadi fawi e Jam o ƴeewat fawtude ɗum e Jam o fawo ɗum kanko e hoore makko. Ko ɗum saabi noon o wawa wurde Jam e nder galle he o wurata tan ko mettere e nder galle he. Hammadi ɗum fof e waade noon wona gorko responsable so yalti ƴeewata ko sukaɓe tokosɓe fodde tigui rigui yonde ɗumen ɓiɓɓe ene ƴeewa pour fidde e mumen e nder oɗon tuma kono noon ƴeew ko hollata ko e ko saloto e nder galle makko ko ɗum woni ko jaɓata gaɗa galle. Ayi ne ɗum sifori wadde noon firti wonde ko kala ko joua e nder série oɗon Jam
nana wuura e nder galleji men ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe. Joni noon eɗen jogii namdal men woni holɗum? Sababune ko ceerno o wi wonde ma dañ jawdi kono a dañata ɓesngu, ko ɗum saabi wonde on mo gandanɗa hoorema kañum woni Hammadi feccani sikke wonde ko kañum jibini on mo gandanɗa hoorema kañum woni Jam. Mette ɗe e puflali ɗi e kadi aussi tigi rigui wasde wadde digéré yiide Jam e nder galle mum o saabi ɗum tan ko konngol ngol gandanɗa hoorema o yomnonomo ɗum sangano yaadi e on mo gandanɗa hoorema kañum woni sehil makko ma dañ jawdi ndi ha heewa kono noon a wawa dañde ɗum. Ko ɗum saabi nde yummum Jam waɗimo informé wonde ko cowiɗo nde kañum anda ko kewi kono noon ko sikkanno walla ko fanno on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni joom galle mum Hammadi réaction mum wona on réaction woni oɗon réaction gila nden noon on mo gandanɗa hoorema kañum woni Hammadi gilli mum e yummum Jam gasi ha laaɓi car ne tawno wonde omo sikki yummum Jam koko waɗimo trompé ha Jam daña hen kanko noon wonde o wi wonde ko Jam kañum wona ɓiyyiko ko ɓiɗɗo mo gandanɗa hoorema aussi hay sino daña ko e nder dewgal ko ɓiɗɗo leeso. Ɗum noon o wawa kontinde wonde e nder galle he omo wondi e Jam e nder galle he so wona wonde wasdemo feere. ɗum noon en jii wadde gurdam maɓɓe ne wayi kono noon ɓuri weldemi hen fof ko hakkille Jam mo jogi o. ɓuri weldemi hen fof ko amour mo Jam jogini jinnaɗo mum debbo o. ɓuri weldemi hen fof ko needi ndi Jam jogindi non seulement nde babiraɗo o waɗatamo haɗimo ñamde e nder galle haalaluji bonɗi ummade e lafje ɗemgal makko fewde tigi rigui on mo gandanɗa hoorema kañum woni Jam kala so yaltino bowal kala giƴƴi ko kucciɗo e makko binoɗomo noon Jam ñallata saaha waalo walla mayɗo kecce yiye. ɗum fof Jam ene muñi ɗum muñjani ɗum sababune wonde hormade babiraɗo o de ne tawno babiraɗo o waɗani kono hormire kono o muñji ɗum ko sababune wonde ko babiraɗo o mofti jinnaɗo makko debbo. Wadde noon eɗen mbawi wiide Hammadi kanko o wona neɗɗo gonɗinɗo Allah hay sino gonɗini Allah wona à 100%. ne tawno neɗɗo wiyatama hunde jagga ɗum hunde jolta caggal e ko jagguɗa ko an jagga wonde ko ceerno o winoma ko ko ɗum woni ko wooti. ɗon battenen hakkillaji men pawen hedi feɗidu men ha tiiɗa ganden wonde ene waɗi e yimɓe ɓe gandanɗa hoorema kañumen jawdi aduna ala ko jaranani ɗumen kono kadi aussi serenɓe kala ko kalani ɗumen ko ɗum woni ko jaggata hen sahaji ni jahata ha e gabbito wonde eɗe fannu serenɓe ha jejjita wonde ko Allah woni goto mo senare wodani ko kanko pittali e arjigaji gone e tamande mum kala ko yiɗi e kala ko wela e kala no welda ko non woni no latorto. Joni noon onon mboɗo namdi on beele oɗon piɓi wonde wona Hammadi jibini Jam walla ala ko Hammadi jibini Jam hay sinno so tawi no wontino wonde omo fiɓi omo jogui haqiqa wonde jawdi makko ndi gardata e ɓiɓɓe. ɗon ko haala ha heewi kono min mboɗo fiɓi wonde yummum Jam ne jirumi ɗum ni o wona neɗɗo jahowo omo jamfo walla ala omo tigi rigui ha joni tottita hoore makko caggal galle gaga ne jiirumomi no wayi julɗude ni ne jiirumomi no wayi timmude ni ne jiirumomi no wayi yidde joɗade e suudu makko ni ne jiirumomi aussi e personnalité mo jogui o wona debbo jahowo mo waɗa asalu hoore makko. wadde noon Hammadi oɗo janggo e Jam mawo ngad feɗendu o ficca wonanamo nimsa ne tawno ko waɗi yummum Jam ko so tawi jiguimo tan firti wonde ko birtiɗo te ɗum ɗo neɗɗo waɗata ɗum debbo jiga ɗum. Heewi noon worɓe wonɓe e nder galleji ene jogui sikkeji e ɓiɓɓe mumen cikka wonde wona ɓiɓɓe mumen taw ko kañumen woni ɓiɓɓe mumen. mi dartono on ɗo dartol gotol waaji goto o meeɗi resde debbo no resi debbo o nde kanko omo fiɓi wonde oɗon debbo mo resi o ɓiɓɓe joyoɓe o jibini ɓe fof ko ɓiɓɓe makko ko koddeyel ngel woni mo wona ɓiɓɓe makko ɓiyiko so daari koddeyel ngel o yiyata hen hoore makko kanko fof o sehat o yehi noon waɗoyde test ADN o tawi wonde ɓiɓɓe heddiɓe fof gona ɓiɓɓe makko ko koddeyel ngel woni ɓiyiko ɗono pekki crise o maayi. Wadde noon wonko sikkete taw wodano wonko wodata taw sikkanoka kono min mi sikkani mi yanana wonde ko Jam ko Hammadi woni ba makko.